Ya ayyuha alladhina amanu, kono yo gomɗinɓe. Ɓe yeetaade on gunndooji toujours ɓe naafiqiiɓe, ɓe alyahuudaaɓe, ɓe annasaaraaɓe. Ɗo haalande on kon annda, kono e gomɗinɓe, inna kathiran, annde ko ɓuri ɗuuɗude, minal ahbaari, e ɓe karamokooɓe alyahuuda, war ruhbaani, e karamokooɓe annasaara, ɓe mari ngikkugo ngu on annda honɗum. La ya'kuluun, wallahi ɓe ñaama, amwaala naasi, jawle yimɓe ɓen, bil baatili, sabu meere. Ɓe lanndoto ɓe fii sabilillahi, kaŋŋe ma kaalisi. Ɓe waɗa ɗum haa keesuwal heewa, haa bidise heewa, ɓe ƴetta, ɓe yaha ɓe marana hoore maɓɓe, ɓe alɗinora ɓe, ɓe mari ngun ngikku. Wa yasudduuna, ɓe sakko kadi yimɓe ɓe an sabilillahi, e ɓantugol laawol diina Allah kan. Hiɓe mari ngun ngikku. Walladina, ɓen, yaknizuuna dahaba, alɗirooɓe kaŋŋe, heɓay ɓe jawle kaŋŋe, wal fiddata, e kaalise. Wala yunfiquunaha, ɓe ronka non dépensude ɗum fi sabilillahi, fii ɓantugol laawol diina Allah kan, bi maana ɓe ronka ittude zakka e mu'um. Wota sikku ɓen hino e moƴƴere, fa bashirhum, humputu ɓe, sabu ko ɓe salii ittude zakka kon, bi adabin, no woodani ɓe lette, alimin, muusuɗe. Wi'aama ɗo non kaŋŋe e kaalise, wonaa ɗum tungoy, kala jawdi ko heɓuɗaa, ko na'i, ko dammi, ko ñaametee, ko faran, ko dala, ko euro, kala ko heɓuɗaa, tawi timmi nisaab, ko zakka haana itteede e muɗum, a jaɓaali ittude zakka on, ka woni ko haalanaa, fa bashirhum, humputu ɓe, bi adabin, no woodani ɓe lette, alimin, muusuɗe, yo Allah dandu en. Yo Allah okkoren jawle ko ittee zakka, o newinanan ittugol zakka. Yawma yuhma, ñande ɗen jawle honcinoyaa, ñande honcinoyaa, alayha, e hoore ɗen jawle, taayinaa, wattaa mbollan yiite, fii naari jahannama, ka nder yiite jahannama, ɗum ƴettaa, siiwaa, sintinaa e nder feeruwal. Wonaa feeruwal kuuran, ko feeruwal yiite jahannama. Fa tukwa biha, ɗum paasiree, jibaahuhum, geece maɓɓe ɗen, wa junubuhum, e becce maɓɓe ɗen, wa zuhuruhum, e ɓabbe maɓɓe ɗen. Hara paasooɓe, malaa'ikaaɓe paasirooɓe ɗum ɓen kadi hino wi'a, "Haadha ma kanaztum", ko ɗum ɗo wonno ko alɗinorannoɗon, maranɗon, li anfusikum, wonkiiji mon ɗin. Wi'ɗon on ittataa zakka e mum fii wota lannu. Wi'ɗon miskiino maraa geɓal e muɗum wota lannu. Faduuqu, dekkee ɗe non, gooto kadi wallataa on ñaamude ɗe ɗo hannde. Dekkee non, meeɗee non, ma kuntum, kon ko laatino, taknizuuna, hiɗon alɗinoranno hoore mo'on, wi'ɗon gooto heɓataa, ñaamee ɗum non hannde. Ɗum ɗo ko bone mo ittataa zakka ko waɗetee konni. Ɗum ɗo na wasi haray ko lette makko ɗen nii dey, ko ɗum ɗo woni ko waɗetee ila tagoore nde fuɗɗaa ñaaweede haa gaynee ñaaweede. Kala jawdi ko o mari ɗum ko honcintee ɗum waɗee e feeruwal yiite jahannama, ko ɗum paasirtee. Si feeruwal ngal ɓattike mo, yaaday, si takkike mo, ñortoday e guril ngel wo e teewu ngu, wonaa guril de, heddoo ƴiyal laaɓungal ngal, Allah mbata teewu kadi. Ko nii kanko ɗum paasirtee e makko, ila ñande tagoore nden fuɗɗaa ñaaweede haa gaynee ñaaweede, o naɓee non hannde kadi ka nder yiite jahannam. Ɓe inni ko fii on ɗum, ka tafsir waɗi, si Allah daali jawle ɗen si wattaama, honcinaama, ɗaama yiite, ɓe paasirte geece maɓɓe ɗen e becce ɗen e ɓaaɓɓe ɗen. O Allah wi'aali juuɗe ɗen paasete maa koyɗe ɗen paasete maa reedu ndun maa ɓernde nden. Ko geece ɗen e ɓabbe ɗen e becce ɗen. Wo ko ɓay ko ɗii ɗoo o jonnaynoo miskinaajo on, saanga miskinaajo on ari toragol mo, maa ari ñawlagol mo. O ñirɓinda yeeso ngon, o wi'a alaa. O yiila balawal ngal, beccal ngal, o fewtina e makko. O yiila ɓaawo ngon, o hucca mo furay. Ko ɗii ɗoo tati o hollaynoo mo, ko ɗii o jonnaynoo mo. Ko ɗum waɗi si ko ɗii ɗoo woni ko sunnirtee yiite ngen. Inna iddata shuhuri, annde kontoore lebbi ɗin, indallahi, ka Allah, ila aduna dawi, ila aduna dari, 12 shahran, ko lebbi 12. Fi kitabillahi, ɗum woni ka deftere Allah, bi maana ka lawhil mahfuz. Yawma khalaqa samawati, ila ñande goy o tagi kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Ko lebbi 12 o waɗi. Haray non, no waawa non luutondirde embere ñalaaɗi majji on no diinaaji ɗin ardi wo. Taa ndu lewru ɗaa no maayira yontere, maa ndu lewru ɗaa no maayira lewru, maa no maayira balɗe 15, e diina ɓeeɗaa, e diina ɓeeɗaa maayira 20 maa 30, wano fewndo ɗo woniri, ka lebbi ko ɗum woni Annasara, hino maayira 30 e 31, e 28, e 29 kenen ngo. Enen hino maayira 29, 30 tun, enen ko façon ɗiɗi tun uniquement. Tataɓun alaa, nayaɓun alaa. Donc, ka maayugol lebbi ɗin hino serta. Kono ko lebbi 12 woni hitaande. Min haa hino e nder ɗin lebbi 12, arba'atun hurumun, lebbi nay hurum, ɗi tawata sellataa ka julɗo yalta haɓugol jihaadi e majji, si wonaa hara ko keefeero on haɓi mo, hara o yottotooni. En addino ɗin lebbi hurum, ko hondu e hondu. Dhalika dinul qayyim, ko ɗum ɗo ni diina ñiiɓuka kan. Fala tazlimu, yandi wata on tooñu, fihinna, e nder ɗiɗo, anfusakum, hoore mon. Bi maana wata on tooñu heeferaɓe ɓen, wata on tooñodiri onon kadi e nder ɗiɗo lebbi. Musidɓe julɓe, ɗi lebbi hurum sellata hay ka julɗo woni haɓa keefeero e nder ɗi, itti e sikke nde julɗo haɓata julɗo e nder ɗi lebbi. E nder ɗi lebbi hurum, ko julɓe njelo woni naɓude julɓe ɗi mawɓe mum police. Ko julɓe njelo woni warde julɓe ɗi mawɓe mum. Ko julɓe njelo woni sokude yimɓe julɓe ɗi mawɓe mum. Ko julɓe njelo woni jattude julɓe ɗi mawɓe mum. Tawi noon hay heeferaɓe hino harmi ka haɓen ɓe. Ko si ɓe haɓi en yottoɗen watten yiili. Ko tata duwaka waɗede e keefeero joni ɗum no waɗede e julɗo. Wa qatilul mushrikina, haɓe shirkoɓen ka fatan ɓe dendagal. Kama yuqatilunakum, wono ɓe woni on haɓirde ka fatan on dendagal. Ɓe ala ittintinde kamɓe nene goto, ɓe ala ittintinde kawtal, siyaniɓe ɓe haɓay fo. Donc onon kadi kala keefeero, kala shirkowo, wonɗo nene goto mum ma, yumma mum ma, ben mum ma, woni ko woni wo, haray haɓeɓe onon kadi wota on senduɓe. Wa alamu, andon, anna Allaha, no Allah, ma'al muttaqin, mo wonde huloɓe Allah ɓe. Innama nasi'u, ande no nettinagol e haɓoygol jihadi ndi, no satagol legoy awa e waɗugol moƴƴere nden ma satagol e haɓugol jihadi ndi, ziyadatun, ɗum ko ɓeyday ɗum ngoy fil kufri e nder keferankaku. Julɗo wona yo sato waɗugol moƴƴere nden, si hewti ko itta zakka ko ya ittu, si hewti mbuuɗi ko hajjiroya ko ya hajjoy, wota satin fus. Kala mo gollal moƴƴal ngal ko goɗɗo satini, ko ɓeyday ɗum mo e keferankaku. Kala gollal bongal kadi ko goɗɗo satini accugol, ɗum kadi ko ɓeyday ɗum mo e keferankaku. Yudallu bihi, hino majjira sabu ɗum alladina ɓen kafaru yedduɓe, yuhillunahu, hiɓe dagina jihadi ndin aman hitande. Layle, ɓen no haray nde hitande ɗo no dagi yo haɓe. Wa yuharrimuna, ɓe harmina jihadi ndin aman hitande kadi. Layle, ɓen nande hitande ɗo fop, haray hino harmi wata haɓe. On andi ɗon ɓe harmini ko Allah dagini, ɓe dagini ko Allah harmini. Par ce que hitande be ko lebbi jeetati dagi, lebbi nayji ɗin no harmi. Kamɓe noon ɓe waɗi hitande nden furay no harmi, ndeɗa furay no dagi. Li wati'u, fiyo ɓe jillindir, fiyo ɓe yuɓɓindir, fiyo ɓe muncu iddata kontore ma harrama Allah, nde Allah harmini nden, ɗum woni lebbi nayji ɗi. Fa yuhillu, ɓe dagina ma harrama Allah, ko Allah harmini, ko ɗum ɓe waɗiri ɗum. Ɓe perdi, kamɓe naafiki tu wonɗen e hoore mum ha suratu wongol sura. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo innagol suratu munafiquna al kubra, ko suratu munafiquna njanol ngol ni. Zuyyina lahum, cuɗaniyama ɓe, labinanama ɓe, su'u a'malihim, bonɗum golleli maɓɓe, golleli maɓɓe ñidduɗi bonɗi ɗin. Ɓe labinanama ɗi ha labama, wallahu, Allah la yahdi, o fewnata al qawma al kafirina, yimɓe heferaɓe. Ya ayyuha alladina amanu, kono yo gomɗinɓe, ma lakum, ko honɗum nangi on, ko honɗum waɗi on? Idha qila lakum, son yetama, infiru, yon firu, yon immo yahon, fi sabilillah, fi ɓantugol law dina Allah kan, ithaqaltum, ɗum no sattude e moɗon, ko fi honɗum? Ila al ardi, faade ka leydi. Fi honɗum haɓugol jihadi sattirta e mo? Raditum, e on suɓi, bil hayati dunya, gurnan aduna, min al akhirati, accuɗon lahara, hi ko ɗum, ko wiigol, ala yaade ka jihadi fi wota maayo, kala hulɗo mayde, haray holli on ɗon ko aduna suɓi e hoore lahara. Fama mata'ul hayati dunya, Allah da, so tawi woni ko gurnan aduna suɓi ɗon, teddungal mo gurnan aduna wonaali fil akhirati ka lahara si yeɓɓindirama illa qalilun, so wona seeɗa, seeɗa ɓurɗo wonde e seeɗa goy kadi. Illa tanfiru, si tawi tun on feraali, tawi tun on wakkilaaki yawɗon haɓugol jihaadi, teddungal mon awa yu'adhibukum, Allah letta on. Onon julɓe ɓen tigi goy, haray o letta on. Adaba lette aliman muusuɗe. Mi sikki, enen julɓe ɓen ila ka jihaadi accano waɗeede haɓen heeferaaɓe ɓen, ɗe lette hiɗen heɓude ɗe. Hiɗen heɓude ɗe hakkundeji me'en, hiɗen heɓude ɗe hakkunde men e heeferaaɓe ɓen, hiɗen heɓude ɗe hakkunde men e Allah. Kono noon heɓugol ɗe lette hakkunde men e Allah, koye mo jippinde ñabbeeli. Kono noon heɓugol ɗe hakkunde men e heeferaaɓe ɓen, ko hiɓe haɓude en, hiɓe reeni. Hiɗen heɓude ɗe hakkunde men sabu haɓindirgol men. Ɗum ɗo fof conséquence ko kon imma kon haɓuɗen heeferaaɓe ɓen. O wi so on waɗaali ɗum, o letta on lette muusi, o yastabdil, o wattita qawman yimɓe goo gayrakum ko hina onon, o itta on o adda woɓɓe, wala tadurruhu shay'an, hara kadi on wawata mo lorrirde kanko Allah e hunde. Wallahu, Allah ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun ko. Illa tansuruhu, si tawi tun on wallaali Allah, so wallaali nelaaɗo ka jihaadi, haray ko haaju mo. Faqad nasarahu Allahu, gomɗi Allah kañum wallimo. Idh akhrajahu, tuma nde o yaltinnomo, tuma nde yaltinnomo kanko nelaaɗo, alladina ɓen kafaru, heeferaaɓe, musiɓɓe makko. Thani ithnayni, tawi ko ɗiɗaɓo e ɗiɗo, bi maana kanko e Abu Bakr ni Siddiq. Idh huma, tuma nde tawno kamɓe ɗiɗo, fil ghari, ɓe ka fammeere, ɗum woni gharu Sawr. Idh yaqulu, tuma nde o wiyanno li sahibihi, ɗimmojo makko on, ɗum woni Aba Bakri, O inni mo, "He Abu Bakri, la tahzan, wota suno nani, wota hulu, wota aanu, wota maako, inna Allaha, no Allah ma'ana mo wondi e men." O accata ɓe yiya en, o accata ɓe hewta en. Tawi suno ko Abu Bakri wondi kon na kulol mayde, ko kulol wota ɓe yiwɓe, o yiya hiɓɓe no naata tawa ɓe ton waɗane laaɗo ko Allah yiɗa yarlaake yeeso makko, ko ngon suno ngo o wondi. Fa anzala Allah, Allah jippini sakinatahu, deeƴere makko ne alayhi e dow makko. O yadaw, o tiiɗiniri mo bi junudin kunu lam tarawha, ngu on sutaaki ɗon. O Allah jippini malaika haa fammere nden ɗon fof heewi. An kasi ɓe yurnike wi yo naatu, ɓen ɗon elmina ɓe. Wa ja'ala, o waɗi kalimata alladina, konngol ɓen kafaru yedduɓe as-sufla ley, yo Allah waɗu konngol ayɓe meɗen ɓe ley. Wa kalimatullahi, o waɗi konngol Allah ngol hiyal ulya, ko ngol woni dow, yo Allah waɗi konngol meɗen ngol dow. Wallahu Allah azizun, ko tedduɗo, hakimun, ko ñeñuɗo e ñaawre makko nden. Infiru, fere, yahe haɓugol jihaadi, khifafan, hara ko on foygitiiɓe, wa thiqalan, e hara ko on tedduɓe. Ko woni foygitagol e teddugol, mi maana fere yahon ko on seeɗaaɓe, kala ka nan ɗon ayɓe ɓen noniri, hay soko gooto ma ɗiɗo fewnire ɗon yahon, si ɓe ɗuuɗa, haray ɗon ko khifafan. Wa thiqalan, mooɓe on dental yahon, ko ɗo wiyete thiqalan si ɓe ɗuuɗi. No wona kadi khifafan ko on foygitiiɓe, hara ko on sukaaɓe duuɓi ɗin toowaali. Wa thiqalan ko on tedduɓe, hara duuɓi ɗin toowi. Ɗi firuuji ɗo tati kala fof no mari dalil e tafsirji ɗin ko ɓuran ma o firirta. Wa jahidu, tinnoree bi amwalikum, jawle mon ɗe, anfusikum, e wonkiiji mon ɗin, fi sabilillahi, fi ɓantugol laaw diina Allah kan. Dhalikum, ko waɗugol mon ɗum ɗon ɗo, khairul lakum, ɓuri o moƴƴande, in kuntum, so laatike, ta'lamuna, hiɗon anndi. Law kana, Allah daali, mi anndi ko hadi ɓe yaha haɓugol jihaadi ndi. Law kana, hara laatino aradan, ko weeɓitale aduna, jawle weeɓitale aduna, qariban, ɓattiiɗe, haray ɗe suta, ko ɗum ɓe noddano yo ɓe yahu, wa safaran, e yaadu, qasidan, hakindindu, tawndu woɗɗa, lattabawka, ɓe fof ɓe immotono ɓe jokka yahon. Walakin, so koni ɓay ɗum ɗo, ko yahugol haɓugol jihaadi, ɗum ɗo kañum ba'udat, woɗɗi alayhim e maɓɓe, ashuqqatu, voyage on, ashuqqatu, sagara on, pooɗani keɓe. Ɓay ɗo ko ɗaɓɓoygol baraaji, wona ɗaɓɓoygol jawle. Wa sayahlifuna billahi, aray ɓe wondirane innde Allah nden, ɓe inna law istata'na, wallahi si min heɓayno feere menen kadi, si meɗen marno taaga, min la kharajna, min yaltayno ma'akum, wondude e moɗon yaaden. Kono Allah no seedi fewndo ɗo, ko honno muraaɗi ɗin wayri. Allah daali ndaari ɓe no huɗo fenaande. Ndaari yuhlikuna anfusahum, ɓe no halka hoore mu'um. E yo jaka musidɓe julɓe tewgol pas huɗo fenaande ko anndina no woniri, ja ɗum ko halkugol hoore mum. Wallahu, awa Allah, ya'lamu, anndi, innahum, no kamɓe, lakadibuna, ɓe fenay, ɓe huɗi fenaande. Afallahu anka, Muhammadu, Allah yaafike ma ko waɗɗa kon, kono hawranaali mo. Ene, lima adinta lahu, ko on ɗum yananɗa ɓe yo ɓe yilto haɓugol jihaadi. Ɓe addi nganto koye alana wonana, a tefaali, a landitaaki, a wii tun adduɗo nganto, a wii awa adduɗo nganto, a wiya, ko on waɗanɗa ɗum? Hatta yatabayyana lak, hanno acca haa ɓangane, weetane, laaɓane, poy, poy, poy. Alladina, ɓen sadaqu, gonguɓe, ɓe maana ɓen jogiiɓe nganto e goonga. Siyana, wa ta'lamal kadibina, annda fenooɓe ɓen. Hara ɓen ɗon si ɓe yiltike, hara koye ɓe yilto e hoore fenaande maɓɓe nden, hara nanataake ko an yanani ɓe. Donc, ila ɗo, kala arɗo inni, haray miɗo faala ya accu mi yilto ka jihaadi sabu ɗum ɗo, tefu nden huunde. Ha annda so tawi woni ko haqiqa, ma so tawi koye fenaande woni. Ko waɗɗa kon Allah yaafike mo, kono ta waɗi yeeso ni. Sabu ɗo yeetaade ma, ɓe naafiqiiɓe ko bonɓe. La yasta'dhinuka, diisinotaako ma yiltagol haɓugol jihaadi, alladhina yu'minuna, ɓe gomɗi ɓe billahi Allah wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde nden, an yujahidu, nde ɓe yaata ɓe haɓira, ɓe tinnora ɓe amwalihim, jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, e wonkiiji maɓɓe ɗin. Mukramuna, yata ɗum no waɗa. Ɓen no hawji tuyo jihaadi hewtu. Wallahu, Allah alimun, ko annduɗo, bil muttaqina, hulooɓe Allah ɓen. Ko hombo non arata diisino ma ya accu o yilto, hara o yahaali o adda argumentji? Innama yasta'dhinuka, anndu ko diisinoto ma, ya accu o yilto, hara o yahaali haɓugol jihaadi, mi yeeto ma. Alladhina, ko ɓen, la yu'minuna billahi, taw ɓe gomɗina Allah few, wal yawmil akhir, ñalaande sakkitiinde, ɗum woni naafiki. Warta bat, sikkitike qulubum, ɓerɗe maɓɓe ɗen, est-ce que ɓe daɗoyay ka ɓe luttoyay e mum? Ɓe sikkitike ko ɗum haɗi ɓe wakkilo yahugol ngol, ko ɗum poosi ɓe e diisinagol ma, ya accu ɓe yilto. Fahum, kamɓe, fi raybihim, e nder sikkere maɓɓe nde, yataraddaduna, hiɓe ruti rutinno ton. He si mi yahay, taw si mi maayay, he taw si mi hisay, he taw si mi maayay. Ko ɓe waɗa baabi en ɗon haa ɓe confirma yiltagol ngol, ɓe yilto. A ko ɓe woni ko diisinota ma yiltagol. Walaw aradu, seede ɓe fenay ɓe mara nganto. Si tawino ɓe faalama alkhuruja, yaltugol yaadon ka jihaadi, o di la addu lahu uddatan, ɓe ebilantano ɗum ebilan kun ko fanɗi o. Ɓe ardayno e kaafahu, ma ɓe ardayno e puccu, Ma ɓe ardayno e 25 argent de poche. Ma ɓe ardayno bete e doloke njandi. Ma ɓe ardayno e jakketi ma e paɗal haɓɓetengal bete ko ɓe yaada. Kono heɓilan kon huunde ɓe alda e muɗum. Ɓe ari inni moodi aray menen ndo no, ndu no rimi nge no naatiri ɗo, yaltiri ɗo. Meɗen faala ya accu men yilto. Holli ɓe préparanoke e huunde. Mo nganto hewtiti, a yiyaymo préparation hun ko raɓɓiɗi o ko raɓɓiɗi, o yilto noon wona ko sabu ngo nganto ɗo. Donc ɓe fenay. Walakin so koni kariha Allahu, Allah kadi woni añi o faalaka imbi'atahum, immingol ɓe, ɓe yaha ka haɓgol jihaadi sabu naafiqiyaagal maɓɓe ngal, kan kadi o yiɗa yo ɓe yahu. Ko waɗi so o bugi kulol ngol ka ɓerɗe maɓɓe. Fa tabbatahum, o tabintiniɓe Madina ɗon ta ɓe yahu. Wa qila, wi'ama, uqudu, jooɗe ma alqa'idina, wondude e mawɓe jooɗiɓe, nayeɓe, rewɓe, sonnaaɓe, paykoy, jooni jooɗode ɓen ɗo wota o yahu. Parce que Allah daali, "Law kharaju," hara ɓe yaltuno, "fiikum," hakkundeji moɗon, onon julɓe ɓen yaaduɗon, "fama zadakum," ɓe ɓeydata non, "illa khabalan," si wona perdigoy. Boneji tun ɓe ɓeydayno, ɓe kerenayo non ton hawreji e probléme ji e masiboji molanaɗi. "Wala awda'u," wallahi ɓe waɗayno, ɓe liɓayno, "khilalakum," hakkundeji moɗon, ko wiyete kon fitina. "Yabghunakum," ɓe ɗaɓɓitanayno on, "alfitinata," fitina ka jihadi ton. Tawale, "wa fiikum," no e moɗon, "samma'una lahum," jentotoɗo ɓe, nananoɓe ɓe ko ɓe wowlata kon. Ƴettoɓe pehe maɓɓe ɗe, andi ɗon bonay, ko ɗi piiji ɗo fof Allah andi, kan kadi o desidi ɓe yahata. Wallahu, Allah alimun, ko anduɗo, bizzalimina, toñoɓe ɓen. Laqad ibtaghu, gomɗi ɓe ɗaɓɓitinogoy alfitnata, fitina on, shirku on, probléme on, musiba on. Kamɓe nafiqi ɓen, ɓe ɗaɓɓino fitina on min qabilu, ko neeɓi, ɓe ɗaɓɓino musiba neeɓi. Allah sali ɓe jonnude. Wa qallabu lakal umura, ɓe waylitanino ma fiyakuji ɗi neeɓi, bi mana ɓe jamfinoke ma neeɓi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala to woni hewtinali ma jamfaji maɓɓe ɗin. Hatta jaa al haqqu, ha gonga kan ari, wa zahara, feeñi pew amrullahi, fiyaki Allah ɗen hande ɗum woni dina Islam. Wa huwa, wa hum, tawi kamɓe karihuna, ko ɓe añuɓe ɗum, ɓe yiɗa ɓe yarlaka. Wa minhum, no e maɓɓe man yaqulu, on mo no wiya Nelaɗo, mi torike ma, "Idan li yana lan, mi yilto, wala taftinni, wata fitinan, bi mana ta yu be mi yaha." No e maɓɓe kamɓe nafiqiɓe wiyoɓe ɗum. Siko fitina ɓe huli, ala faamu fil fitnati, ka nder fitina saɗatu woni ko ɓe yani. Ni ni ɓe muti e nder fitina. Tewe, kala jogiiɗo naafiqiyagal on no mari fitina bere ko gasata kon. Wa inna jahannama, haalan ɓe tun non, anndu no yiite jahannama, la muhitatun, ko nge huɓutunge, bil kafirina, heeferaɓe. In on to subi ka si heɓima hasanatu moƴƴere, tasu'uhum, metta ɓe, ɓe wa'a finto ndi finto soppi ɓe ɓawlamiri. Wa in to subi ka si heɓima musibatun bone, ɓe welto, ɓe wawa colul ley wowru. Yaquluna, ɓe inna, "Yo, menen ngoy meɗen mari hakkil batti min fewju. Qad akhadna amrana." Gum ɗi menen min ƴettino fiyake amen o law, fi angal yawgol aɓgol ka jiyaade. Mi yehi min gantini, mi inni koyngal no muusude, o ɗa inni de ɓeyngu makko ko sowiɗo, ko ɗum haɗi o yaha, o ɗa inni jaw koye mum ino sakiti, o ɗa inni mara paykun ko acca ton. Menen min ƴettino fiyake amen o neeɓi min qabilu ko adi. Wa yatawallaw, ɓe huccita, hon ta kamɓe farihuna, ko ɓe weltiɓe ko bone heɓi kon Nelaaɗo e sahabaɓe mum ɓe, ko ɓe weltiɓe ko tawi kon ɓe yaali ka jihaadi. Qul, haalan ɓe, lan yusibana, menen men hula ɗum, men ana ɗum, heɓata men illa ma kataballahu lana, so wona kon ko Allah windani men yo men heɓu ka moƴƴereji no wo ka boneji ɗi, wo goɗɗo wawana men hay e hunde, huwa maulana, wo kanko ni giɗo amen on. Wa ala Allahi, ka Allah, falyatawakkalil mu'minuna, ko gomɗinɓe ɓen hani hoolorde. Qul, wiɓe, hal tarabbasuna bina, taw si ɗon habbitani men menen julɓe ɓen, illa ihdal husnayn, so wona gotel e moƴƴereji ɗin ɗiɗi. Ala. Maayigol naata aljanna, e foolugol on, hetta jawdi kono hoyri moɗon on, ma foolo men, men maaya men naata aljanna, men habbitanaki men, so wona gotel, on habbitanaki men, so wona gotel e ɗi moƴƴereji ɗiɗi. Menen kadi men habbitanaki on, so wona bone. Men wara on, maayon yahon yiite, ma waron men, wuron ɗon ha e lajal, maayon yahon yiite. Wona hanno menen natarabbasu bikum, meɗen habbitani on, ayi, an yusibakumullahu, nde Allah heɓinta on, bi adabi lette min indi immorde kam, ka makko, aw bi aidina, ma o heɓina ɗe iwruɗe ka juuɗe amen. Mi mana menen ko men habbiti, ko nde Allah jippinta lette o halka on, ma nde o wurtata men e hoore mon, o dolnina men, o folina men, hara lette ɗen ka juuɗe amen rewi halka on. Menen kadi ko gotel e ɗiɗi ɗi men habbitani on. Si wonara on tuubu. Fatarabbasu, a jooɗe habbitano ɗon men ɗum. Inna menen kadi ma ko wondude e mon, mutarabbisuna, meɗen habbitani on ɗum. Qul, wi'uɓe, anfiqu, itte sadaka, dépense. Taw an e yiɗi o aw karhan ma ko añi o, ma dama ko on naafiqi, lan yutaqabbala minkum, jaɓantake. He musidɓe julɓe, jaka on andi naafiqijo hay sadaka jaɓantake so itti, tawi ko naafiqijo 100%. A reno ɗen watten yiili, Allah daali onon naafiqiɓe ɓen, itte sadaka e hoore volonté ma, ittire fi feere ala, fo e mum Allah subhanahu wa ta'ala daali o jaɓanta on. O faalaka jawle mon ɗen. Innakum, nonon, kuntum, on laata e ɗo amani ɓe fasiqina, yaltuɓe e ɗoftaare. Wa ma mana'ahum, ko on ɗum nanngaynoɓe, ko on ɗum haɗi ɓe. An tuqbala, nde jaɓante, minhum, e maɓɓe, nafaqatuhum, dépense ji maɓɓe ni. Hein? Wa ma mana'ahum, haɗaali ɓe, sakkaaki ɓe. An tuqbala, nde jaɓete, minhum, immorde e maɓɓe, nafaqatuhum, dépense ji ɗi ɓe waɗi ɗin, si wonaa nde huunde wootere ɗo pet nden no yonay. Illa annahum, so wonaa kam, sabu ko tawi kon kamɓe kafaru billahi, ɓe yeddi Allah. Mo der fi haa o woni keefeero, ɓaawo o woni no julɗo, ma mo woni keefeero, o meeɗaano wonde julɗo furay, haray o tardi. Hein? Sabu tawi ko ɓe yeddi kon aayeeji Allah ɗen, wa bi rasuli, e nelaaɗo makko on, e kadi, wala ya'tuna solata, ɓe arata tottugol ko ɗum woni julde jama nden, ɓe arata tottugol julde nden, illa hum, so wonaa kamɓe kusala ko ɓe aamo, ɓe ara ɓe juulira fii ɓa feere ala. E kadi, wala yunfiquna, ɓe ittata sadaka, illa hum, so wonaa kamɓe karihuna, hiɓe añi ɗum, ɗum metta ɓe ko fii ɓa e feere ala, ko ɗum waɗi. Ko ni woniri ngikku naafiki. Kala mo yiwɗon ko feere ala o ittirta arsik, o ittirta sadaka, ko feere ala o juulirta, ɗum ɗo fof ko jeyaano e mandeji naafiki. Naafiki noon, si ɓe heɓi jawdi ma, laamu ma, gandal, Allah daali, "He Muhammad, fala tu'jibaka, wata hawne fus amwalum, jawle maɓɓe ɗen, wata ɗum ngalɗina." Sa anndu ko Allah okkori ɓe ɗe, a yelotaako fii majje. Sabu, wala awladum, wona ɓiɓɓe maɓɓe. Innama yuridullahu, anndu ko Allah faandi e okkorgol ɓe ɗe jawle ma ɓe ɓiɓɓe. Hiɗa anndi ko honɗum, li yu'adhibahum, ko fii yo lettir ɓe, biha, sabu ko mi okki ɓe kon, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, wa tazhaqa, yaha yalta, anfusuhum, wonkiiji maɓɓe ɗin, wa hum, hara kamɓe, kafiruna, ko ɓe heeferaaɓe, bi maana ɓe maaya ko ɓe heeferɓe. So tawi Allah okkorima jawdi, tawi ko jikke ya maayi ko a keefeero, ko sunnire, haray ndin ɗon yelaaka, yettaaka, wata Allah okkor en ndin. Yo Allah okkor en jawdi ɗuuɗundi, ara ko sabi mbinandi, ɓeydande en peewal enen e duriyaaji men, ɗum tolki Allah. Ko anndirta naafiki ko no danse renni, wa yahlifuna, Allah daali ɓe wondira billahi, inde Allah nden, ɓe daroto ɓe inna wallahi billahi, innahum, no kamɓe, la minkum, ko ɓe jeyaaɓe e mooɗon. Allah daali ɓe penay, wa ma hum, ɓe wonal ɓe minkum, jeyaaɓe e mooɗon. Piw, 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 ko naafiqiyaagal, walakinnahum, si kon kamɓe, ɗon ko ɓe yimɓe, yafraquna, bi maana faggitotooɓe fenaande. Yafraqun, faggitotooɓe ko wiyetee kon fenaande. Law yajiduna, ara ɓe heɓayno malja'an takkorgal, aw magharatin, ma ɗum sorirgal, aw muddakhalan, ma ɗum naatirgal, ka ɓe suuɗoyo haa yahon ka jihaadi arton, hara on yi'aali ɓe. Allah daali, wallahi la wallaw, ɓe huccitayno ilayhi, ɓe yaha e ngal takkorgal ma sorirgal ma naatirgal, ɓe fatto ɗon haa arton, wa hum, hara kamɓe, yajmahuna, hiɓe ɓiƴondira noon kadi e yahugol ngol. Ko ni ɓe wayi. Wa minhum, e maɓɓe kamɓe naafiqi ɓen kadi, man yalmisuka, on mo no fele moƴƴa, fi sadaqati, ittugol sadakaaji ɗin. Bi maana zakkaaji ɗin, si ittaama, a sendi, a servi, a gayni, no e maɓɓe felooɓe ma, inna a ɓurdindini, a sendiri giɗaale, a ɗuɗɗinani oɗa, a fanni oɗa, a okkori oɗa, a ɗawi oɗa. Hino e maɓɓe wi'ooɓe ɗum, tawi le ɓe fenayi, Nelaaɗo, a kullu shay'in ma'murun, kala piiji ko waɗi kon annde ko yamiraaɗo. O inni en, la yantiqu anil hawa, o yewtata ko welata mo kon, in huwa illa wahyun yuha, haray ko wahayu ko ari e makko woni ko o yewtata. Hino e maɓɓe felayɓe ma ɗum. Fa in utu, si ɓe okkoraama, minha, immorde e zakka on, radu, ɓe welto moƴƴa, wa in lam yutaw, si ɓe okkoraaka, minha, e zakka on, idha hum, tawa yo kamɓe, yaskhatuna, ko ɓe moni, ɓe tikki, ɓawli mikko, yo finto nde finto soppi. Tawi na ɗum hanno. Si Nelaaɗo jonni ɓe, yeɗi ɓe, ɓe welto. Si Nelaaɗo yeɗaali ɓe, ɓe welto. Walaw annahum, hara ɓe, radu, ɓe weltorno, ma atahumullahu, ko Allah okki ɓe, wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko on. Ɓe jaɓi ɗum ɗo, ɓe weltori juuɗe e koyɗe. Allah waɗayno barke e ɗum. Wa qalu, ɓe inni, hasbunallah, menen Allah gaynanii men. Allah yonanii men. Hay si men heɓaali, maa ko men heɓi kon ko fanɗi o, menen Allah yonanii men. Si men heɓi on ɗon, haray gasi. Allah daali hara ko ni ɓe comportorno. Ɓe watti